sobullo on woni technicien o so o lelnino ɗo kaalisaji euro o wi kam fadi ɗiɗo taw ko jardoya kafe so kanko mbiyami production sabu ŋeeño fof mo mbo hawri woni yiɗima wallu ha gandal ma yaara yeeso ɗum woni yidde leñol makko so sabu hande neɗɗo ina wawi itti million ji tan o kama hanna ɗon jungo makko ngo hoore ma hollude na keɓira janggo so tawaka hen so ɓullari ɓaɗɗo fuɗɗandema to faaya mboni jokkodiri e makko ha ɓe jaltini groupe WhatsApp fof ñeñɓe fulatɗuɓe debbo e gorko suka mawɗo andi ko yidde leñol makko tan waɗi ɗum so a yiɗi leñol ma jomirawo o yinma ɗum mo haali to qur'ana taw yo man kana lillahu kana lahu lahu kala jiɗɗo ɗum o yiɗelma so neɗɗo noon hollama ko andi tawata ina welti ɗo ƴoƴƴo andita ɗum ƴefta booli beñe e saku kanŋe naɓa ko marsi sukaɓe to he sukaɓe ɓe coota kanŋe o ɓe coodata ko beñe de gandi so woni wonɗi ɗo e malan moɓɓe baɗi toto koko ay ɗo Amadou jooɗi ɗo mbalo